Ko e nder Kolibaya e diiwal Kindiya, hakkunde pelle e canɗi, men tawi Souleymane Ba hino ne'a ɗii liƴƴi e ɗii daabeeji. Ɗum ko gila duuɓi 4, e himo hollude ko ngoo miijo iwri. Yimɓe men yaaɓe Angola ɓen fota fof ko yeeyay ɗum. Min mi tawi ɗum ɗon kay wonaa la yeeygol tun, jooɗagol e boutique e yilta cew tun no ɗumani. On tumaati mi fuɗɗi remugol ne'a. Ga kan noon mi remayno, ga mi remayno, parce que hay ka men ga mi remayno kobo kobo. Mi ne'ayno kadi gerto annduɓe lam ɓen fof, mi ne'ayno hala mari ferme pita. Donc, ko ɗon mi heɓi expérience, mi jokki ɓe Brésilien ɓe, mi jokki e Portugais ɓen, mi ekkiti seeɗa seeɗa, haa mi waawi. E mi ekkiti piiji buy, piiji buy mi ekkiti. Wano piiji buy mi moƴƴinay ɗo, sa ekkitaaki a waawataa waɗde. Kono himo qirri wondema alhaali o welaa fii, sabu caɗeele ɗen hino ɗuuɗi. Wano liƴƴi ɗin, si ndiyan ɗan no woodi, haray toɓɓere njannde nden, on tigi heɓii nde. Toɓɓere ɗimme nden, ko si on tigi no mari courant, ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, parce que a waaway marde liƴƴi maa ɗin, a waaway gollirde courant on, parce que liƴƴi ɗin, wano wa ko mi inni on kon oxygénation on no mari appareil ji, ɗin no ka courant branchete. Satteende ñaametee majji on no ɗuuɗi. Ka début mi signal noon, min ne ñaametee majji on no iwa France, no iwa Maroc, no iwa Nigeria, no iwa Ghana. No, donc, wonde hino retarda. Parce que si ari ka port wonde retarda e moƴƴa. Minen ɗo wonde haray men alaa moyen soodugol wano tonne aliment men mara. No iɗi seedi, saaku, seedi saaku moƴƴa. Iɗi men soodta. Hino sonja men moƴƴa noon. Nafa buy no nder ɗon. Nafa kan no ɗuuɗi. E wano waka gollugol, ittay anngal golle. Parce que min personnellement, mi sustay nde mi alaa golle. Parce que mi gollay ɗo haa 0 heure wonde. Sansindirgol ndiyan ɗan, go'o. Deuxièmement, si a yeeyi, no wondi e intérêt, a heɓay mbuuɗi. Sa ñaami, a hiɗa mari nafa. Donc, min ɗo wano ɓeynguure an nden, chaque fois ɗo si mi golli, mi itta wonde ko mi naɓa ka suudu men ñaama. Donc, njuuri ndin no ɗuuɗi e mum. Kono si yahi haa goɗɗo ardike leydi, haray Allah no anndi kon ɗum jonniri mo ɗum ɗo, yo wonu yeeso mo. Haray mo mari piiki ɗin fow, mo mari feere, mo mari faamu. Mo waawma waltorde faamu, mo waawma waltorde feere. Donc, feere nden, ko ɗum ɗon, surtout ɗum ɗon, ɓe dowa men wallita ɗum ɗon. Faamu on kadi ɓe wallitoo men, parce que ganndal ngal, meɗen faalaa ɓeyde ganndal. Wano wa ne'ugol daabeeji ɗin ko iwdi nooneeji ɗuuɗuɗi iwruɗi e leyɗe Afrik buy o fuɗɗornoo. Bon, dammi ɗin kadi no ɗo. Dammi ɗin kadi miɗen jokki. Kono toujours, piyoy koye a waawataa gollude hara ko sattende alaa. Dammi ɗin no ɗo, miɗen jokki ɗi, men wowti, men waawi. Parce que wano fewndo ni, min mi pikanay hoore an, mi ñamminanay hoore an. Fop miɗo waawi waɗde. Mais meɗen hawra e sattendeeji wonde no yiɗaa ni, si men howaali, si men acciti, ɓe wujjay ɗi. Ɗum noon meɗen hawra e nden sattende. Wonde kadi meɗen hawra e sattende lekkel ɗe moƴƴa. Dammi ɗin, mi ittuno ɗo dammi, min ittay ɗi Mali, min ittay ɗi Tchad, min ittay ɗi Niger. Ɗin ɗon fof hari meɗen jogii ɗo awdi mum. Kono jooni, ɗi ɗon min seedino e majji. Jooni ko rimaɗi ɗo ɗi min jogii. Kan, min addino gendal ngal no inne maral falfa, meɗen aawi ngal. Min soppanay ɗi ñaama haa ɗi haara. Meɗen jonna ɗi kadi haako. Haako men ko nga, wano annduɓe pellitoro, wano annduɓe bani, wano annduɓe ko inte ko njegu. Ɗum ɗon fof min soppa, ɗum ɗon fof no heɓoo ɗo har na yaha e nokku. Himo holli miijo makko e faandunde makko e ɗee golle ngam wallugol sukaaɓe Gine ɓen hino mawni. Miijo an ngon ɗo ni, ko nafugol Lagine fof, mais nafa hoɗo ko mi won ɗo taw ko inte ɗo Kolibaya. Sago am mi heɓay ɗo ferme ko inte kon, portoɓe ngada kon ferme intégré e luka France. Hara fof no woodi. Hara gerto no woodi, beyi no woodi, baali no woodi, na'i no woodi. Ɗum ɗon miɗo faalaa ɗum ɗon. Liƴƴi no woodi. Donc, e hara kadi mi ɓeydinay ɓe, min ɓeydindiray ganndal, hara min janngay. Min e sukaaɓe ɓen, mi heɓa suudu, tawa min janngay. Si ɓe ari janngol, min ñaama kadi ko min ne'i ɗo kon. Faala sukaaɓe ɓen si no faala yawde ka ndiyan, min mi encourage ɓe yo ɓe yaw ka ndiyan few. Min na ari e gollo, min kadi ko ɗo mi golli, hino ɗo ko mi golli kon. Ɓe ara ɓe tawa hino golli, ɓe ara ɓe tawa ñaametee no woodi, mbuuɗi yaltay, mbuuɗi heɓoto, parce que ko golɗaa o si mbuuɗi heɓaaki, on waawataa faamondirde. Wi'i makko, fewndo hannde, hooreeɓe leydi hino anndi fii makko. Ɓe aruno ɓe ndaari golle makko ɗen, ɓe weltori, ɓe fodi mo kadi ballal.